وريث الختم عدناني مذيق كل فيدان السلام عليكم téléspectateur Pindi TV caggal yettude Allah julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene baba en jetti hilifaɓe diina e aada kono en jarnimo no foyi ɓe ganduɗa ko jagguɓe Pindi TV jagguɓe Pindi radio kadi en jettiɓe no fewi to banggal yebde to banggal partage hay banggal ballal moɓe mbaɗata foof ɓe jettama no fewi hande noon joƴƴini en ɗo ko émission mon kesopul mo ganduɗa mon keɓɗum e lewru korka min jewtu hen jewte kewɗe ɗe ganduɗa nane nder ɓuure lewru korka en calmini kala mo ganduɗa tan ene acci ayago go hakkille hande noon émission o mbeɗa andi mon keɓ hen nafoore hewde sabu duusowo men émission o oɗon keptima e ayago go no fewi en calmini kala mo ganduɗa hoorema nanɗo e galle o gardiɗo galle o Abou Sambou Diop hay caméraman uji gandanɗa hoorema subaka e kikiɗe jamma e ñalawma eɓen jaggue ligguey o e montoɓe foof hande noon duusata men e yewtere nde koye ceerno Alsane Ba oɗon keptinimo no fewi ɗon nde oten ni calminen hilifaɓe diine galle Cheikh Oumar Al Fouti Tall goddo Adama Aïssa Elimane Siré Samba Demba Ali Mouhtar galle Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha galle Seigne Babacar Sy Cheikh Alhaji Malick galle Cheikh na Cheikh Sadbou wa khayrtu galle Mam Baye Niass galle Seydina Limamou kono galle Seydina Limamou Al Mahdiou kono galle Boukounta Ndiassane kono galle Cheikh na Cheikh Sadbou wa khayrtu ceerno Alsane min mbimama assalamu aleykum a wona koɗo e galle o kono ka koɗɗo e galle o min goppuma calmina e yeeɓiyankoɓe Pindi TV. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diine khalifaɓe aada moni kala wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e dañde weltare lawol gongol e artude jottade ɗo e Pindi ngam huccidde bandiraɓe fulɓe huccidde bandiraɓe julɓe wallodirde e siftodirde ko faati e diine men e wallodirde e siftodirde ko faati e korka ko faati e islam e ñagade jomiraɗo subhanahu wa taala kala ko yewtaɗo ko ena nafa yo Allah hokku en naftorade kala ko haalaɗo ko wona ena nafa yo jomiraɗo subhanahu wa taala waylan en wattana en ko ena nafa e wonno ko nafoore tan conɗen hen ko ɗum woni sababu ha jooɗiɗen ɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Alsane a jarama machallah gandal ngal ko suko to bangi duuɓi kono ko mawɗo kadi to bangi hakkille kono ko ceerno keptinaɗo ganduɗo ko waɗata ko kadi mo ganduɗa so duwi Allah ne jaabo yo Allah hokku en lewru korka naten hen e bismillahi rahmani rahim gasnen ɗum e alhamdoulillahi rabbil alamin Allah uddita ha yaaja waɗa suturo e suurare hokka en kadi jam e cellal junno balle moƴƴina battane en donima ɓe ganduɗa nane galleji hôpital uji hay clinique uji cellani Allah fiɗɗo koye mabɓe ɓe ganduɗa kadi Allah jeeyiɓe eɓene e nder leydi yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kala ko neɗɗo yiɗi kadi e nder ɓendu mum kañum andi yo Allah hokku ɗum émission o wiite ko nafoore korka nafoore lewru korka noon sen mbi ɗum ene heewi saɗa limta gasata kono noon ceerno Alsane hande mbeɗa andi émission o ma hewɓe ƴettu hen nafoore gaddotoɗen premier question men tan ko lewru korka so wiyama eɗen gandi ene heewi programme uji mbaɗeteɗi hen saabu Allah hitande nde foof o suuɓi hen ko lewru woturu woni lewru korka hande neɗɗo o so naati e lewru korka premier jour makko omo hoora comportement makko holno waɗirata ɗum sabu sa hasi a naati e lewru korka a natti wonde hankadini e ko heewi a natti wawde wadde ko heewi sabu kala ko mbaɗanoɗa ko gandanɗa hoorema ene fate e banggal aduna hankadini tegata ɗum koye leydi ko heddi ko foof ko gueɗe Allah joni noon neɗɗo o so hoori comportement makko ko ɓonnoto ko fotani yiide holto foti tegde koyngal makko ɗum noon min jiiɗi gartana amin hen bandiraɓe fof mbawa naftorade ɗum. eyyi alhamdulillah lewru korka ko lewru ndu jomiraɗo subhanahu wa taala suuɗi e nder lebbi
so tawi eɗen teski e islam gueɗe kewɗe kewi ko e nder lewru korka qur'ana adi jippade ko e nder lewru korka ɗum tagi jomiraɗo subhanahu wa taala haale qur'ana o wi chahru ramadan alladi unzila fihi alquran wallahi o wi lewru korka no ganduɗa alqur'ana jippima hen wadde ndun ɗon lewru wona lewru tokusuru lewru ndu ko lewru ndu jomiraɗo subhanahu wa taala teddini eyyi a nandima namdal banggal fa'ida julɗo so tawi lewru korko ari no foti siforade foti ko ɓeydude eyyi kono ko haala e julɗo on foti jogade taqwa on foti wonde kulɗo Allah julɗo no foti wonde nunɗuɗo julɗo no foti wonde dewowo Allah zahiran wa batinan julɗo no foti wonde korowo hay so wona lewru korka joni noon so tawi lewru korka ari omo foti tinnade o ɓeyda kala ko waɗatno o fonno ko ɓeydude kono comportement julɗo wiyaka lewru korka ni poɗɗa siforade so lewru ɓenni aɗa wawi wadde ko jiɗɗa ɗum ɗon ko jumri mais ceerno Alassane jiiɗade comportement neɗɗo lewru korka e comportement neɗɗo nde wona lewru korka aɗa andi ko question ngaji ɗiɗi mbaɗi différence quoi aɗa andi lewru korka so ari waɗannoɓe kilotaji coɗot ko aboyuji ɓorno rewɓe ɓornotono mini zip walla waɗannoɓe bawuji waɗat ko malfa ɗum ɗon ko noon julɗo wiyayo wa lewru ndu e ko wona lewru ndu julɗo ko noon foti sifrade ko tagi noon so gasi yimɓe continta ɗum e ɗum noon ko yimɓeɓe eɓe punda koye mabɓe ɓe cikkata ko eɓe punda Allah kono ɓe ganda koye mabɓe ɓe puntata saabu hoto wi so lewru korko ari tan poni ko suurade poni ko dejje ay sifama ciforɗa e nder lewru ndu o hayso lewru ndu ɓenni ko noon koɗa sifrade hoto wi ɓaade ko lewru korko tan yomot yiiwol mi ɓorno ko feewi mi wona e jumaji e jamaji jamma mi wala nafude so tawi lewru ndu ɓenni mi continue ko mbaɗannomi kono ceerno Alassane wolɓe ganda ɗum de wolɓe ganduɗa cikkat so lewru korko ari sa naati hen tan ko kala ko boni a oppat joni ko moƴƴi tan poɗɗa wadde ɗum ɗon fo aduna ne andi ɗum kono so gasi wolɓe ganduɗa duttat e kon gonninoko sifamo yimɓeɓe cifoto e nder lewru korko ndu kamɓe ɗum ɗon tindinta eɓe gandi ko Allah yiɗi tindinta ko eɓe gandi ko Allah yamiriɓe so lewru ndu ɓenni tindinta ko kamɓe ko Allah yiɗi ko e ko Allah yiɗi ko e ko yamiri ko firti ko kamɓe cali wadde saabu jomiraɗo subhanahu wa taala haali qur'ana o wi afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fa ta'ala Allahu al-maliku al-haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim est ce que o wi mbere cikkoton onon taguɗum on ko fijirti afa hasibtum annama khalaqnakum abathan mbere cikkoton onon tagurum on ko fijirde o wi wa annakum ilayna la turja'un gande non onon koto amɗo paaɗon firti ko Allah sappanima en gande onon koto amɗo paaɗon kono mbaɗe ko jiɗɗon ko toon gummiɗen kono kadi ko toon mbaɗe ko jiɗɗon o wi fa ta'ala Allahu al-malikul haq o wi towi lamɗo gonga ayi so tawi neɗɗo o salima ɗoftade Allah ɗum ɗon so tawi o yeehi yawmal qiyamati ko ñawdeten saabu yawmal qiyamati so tawi yimɓeɓe fof jeeyi ha darima yeeso jomiraɗo subhanahu wa taala ɗon hankanti ɗon e nden ɗon darde duwawo ala ko wawe ma so tawi ka ɓi galo ka ɓi gando ka ɓi ceerno ka ɓi galle mawɗo ala nafoore ɗo yeeso jomiraɗo subhanahu wa taala saabu Allah wi ko yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata allaha bi qalbin salim est ce que o wi ko ñalawma mo ganduɗa la yanfa'u malun jawdi ma nafatama wala banuna ɓiɓɓe ma nafatama illa man ata allaha bi qalbin salim so wona garɗo ina adde Allah ɓerde hisnde hay so tawi wiyama mayɗo yo duwani duwa wat nafatama ko barzak toon duwa nafata wallahi nder gaska duwa nafata ko barzak woni ko aduna woni ko barzak woni ko lakara est ce que yimɓe so gummimi aduna tan fay ko barzak ihlasuji batteɗi ɗi kamilaji jippinteɗi ɗi ɗin kaari ko barzak so tawi yimɓe ɓe jeehi ha yeeso jomiraɗo subhanahu wa taala toon intervention ala machallah alhamdulillah toon kala ko mannoɗa dow leydi ka ñawde heeɗo ay intervention way kono hande neɗɗo mbaɗaɗo daga naweɗa commissariat
sana police eden mbawi yaade mbaɗen négocier goppeɗa kon so haala ka yettima tribunal tan hakkadi négocier ala hakkadi sa ari police ɓe mbiyatma min mi natti wawde hakkadi haala ka yettima tribunal gon ceerno Alassane tega ɗon junguma question o welani tajji kono eɗen jogui question ngaji goɗɗi saabu wol goɗɗum ko fotata men sen gari e deuxiéme question men premiére question o famni no fewi yimɓe mana ma dañ hen nafoore no fewi kadi ma kutoro ɗum deuxiéme question men garaten koye hande ceerno Alassane neɗɗo hoore ha kikiɗe hay ko soodi kiloji mburu kiloji ɗiɗi mburu dañani eɗen gandi jamono o manam aduna o to tolniɗo ni muusi neɗɗo hoore ha kikiɗe guitta coggu ko jarata kiloji ɗiɗi totta ɗum yo taƴir korka so taƴi yo ñaam yo yar walla totta ɗum sukara walla café walla guitta ni ko foti defde bottari totta ɗum Alassane ɗum ɗon ɓuure gonɗe hende holko Allah haali hen nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haali o wi ñambinde longere wotere keyɗuɗo ɓuuri maade ujunere jama mi nanani ñamminde neɗɗo longere wotere guitta hay sino ko tamarore dokkaɗo miskina neɗɗo mo ganduɗa omo ronka ko ñaami pina ñalawma mbaɗa sababu o ñaama haw haara walla o hayso haarani mbaɗa feere o meeɗa o wi ɗum ɗon nen ɗon meeɗande nde meeɗanɗamo ɓuuri maade ujunere jama walla ujunere juma e jamanu fotini foof e jamanu fotini e jumanu fotini wadde so tawi aɗa golla golle moƴƴe e nder lewru korka so tawi hande so tawi a waɗi goo gollal moƴƴaɗe ko wona lewru korka so tawi a waɗi ɗum e lewru korka jogdidi ɓeydete saabu teddugal lewru ndu jogdidi ɓeydirtaki saabu gollal ngal ala jogdidi ɓeydirte ko saabu teddugal ndu teddugal wondu e nder lewru korka wadde so tawi aɗa ñammintino miskineɓe lewru korka so tawi lewru korka ɓenni so tawi a wawa so tawi lewru ndu aɗa joguino haysino ko 50.000 nde pinɗa foof guitta 1000 francs dokkaɓe so tawi lewru ndu mayi wadde aɗa wawi wattu ɗum haysino ko chaque semaine wadde somi nani ko kalɗa ko mo tottuɗa o so hoori ha kiki a tottuɗamo ko ñaami so paari normalement duwaw mo duwiɗo no Allah koko jagoto Allah jagoto saabu ñamminde miskino Allah so tawi hande a yiiɗi gueɗe ma peewa a yiiɗi Allah yañanma arsigi ma a yiiɗi Allah ɓamtanma daraja ma a yiiɗi Allah watma neɗɗo wattu haqqille eɓe ngala saabu ɗon Alassane no neɗɗo no Allah hokkirma ni noon wawno hokkirdemo saabu onon ɗiɗi ɓe foof kanko tagui mon a ɓuranimo o ɓuranimo sa yi o hokkuma o haɗi o ko hokkuma ko ka poɗɗo ɗum feccude neɗɗo goɗɗo neɗɗo kala ko jiiɗa e dow tagore he kala ko Allah tagui tan wonko Allah tagiri ɗum Allah ina wawi tagdemo wanma galo o taga neɗɗo o waɗa ɗum miskino o waɗa on koddiɗo ma so tawi koddiɗo ma miskino o kala nde defɗa ko moƴƴi kala nde defɗa ko weeli ina uuro ha galle makko wadde aɗa foti andude oɗo ko defɗa ko kanko omo ronka ɗum a defi uuri ha naati galle makko wat feere guitta hen goddol makko o ñaama ay ko ñaamata ha ɓerde makko ɓuuɓa ko ɗum ɗon ɓuuri jaaha to gando duna ma saabu hande yimɓeɓe eɓe jiiya ko ina fewna gueɗe mabɓe walla jiya neɗɗo gueɗe mum yaha ha daña dañal kewgal dañal ngal taaya taw woni sababu dañal ngal taayi omo ñaama omo woppi miskino a yiyata hande neɗɗo Allah uddinma ha daña jawdi ha gona galo ñaama ha kedda ndufa walla ñaama ha kedda dokka baali ñaama ha kedda dokka dawaɗi taw wondiriɗo e bedda he ina yiiɗi ko ñaami no ronki hande so tawi a naate nder wuuro he a wawa yaade 5 métre neɗɗo hawranema sakkuma junggo wadde firti ko hewɗuɓe kalɗo jaaɗama tawɗumen ɗon harɓe kalɗo jaaɗama tawɗumen ɗon wadde wat feere dañal mangal songal heew songal famɗu kala nde ñamɗa ha karɗa ñamminɗa ɓesgu ma ha haari yaltu galle ma wooda mo ñamminɗa alhamdulillah rabbil alamin ɗon famnima ko heddi e minute aji ko natti hewde question ngaji ɗiɗi tan keddoroɗen garaten koye troisiéme question o noon ko mo ganduɗa nane nder lewru korka gorko e joom suudu mum kamɓe wonduɓe e nder suudu mabɓe joni noon ɓe nani noddinago taw ɓe continat wondude walla taw ɗon holko Allah wi hen ɓe goppat définitivement eyyi ɗon wonko anduɓe kaali hen so tawi a ruttima e deftere no wiye Cheikh Khalil omo addi hono ko namdiɗa ko so tawi e nder lewru korka ñalawma korka ina haɗa gonda e joom suudu ma ñalawma korka sharia ina haɗma
waddude e joom suudu ma mubashara e muqabala ɗum ɗon ina aña ɓuucodirde e joom suudu ma ñalawma korka momodirde e joom suudu ma kono sen ansa ɗum ɗo koye nder jammude eyyi fof ko toon paami eyyi so tawi ko ñalawma korka ɓuucodirde e momodirde ɗum ɗon chéré ina añi ɗum ina añi ɗum so tawi aɗa andi an ɓuucodirde e momodirde an a dépassata ɗon ko ɗon katta ina aña so tawi noon aɗa andi an so tawi a ɓuucodirama a momodirama so ɓooyi paɗa ko dow ɓooyi ɓuucodirdema e joom suudu ma ɗon walla momodirde e makko ɗon ko hunde harmoni e ma wadde ɗum noon wona ko weɓide eyyi so tawi noon ko e nder jamma koye jamma lewru korka ɗon kala ko kaɗeɗa ñalawma dartima e ma jamma waɗino saaha zaman nelaɗo korka ko kaɗenɗa ñalawma ko aɗa haɗa ɗum jamma so haalaka en juuti woodi noon sahabaɓe mbatti wujjitade ha nela tiñi ɗum Allah jippini aya ɗon hankanti koɓe kaɗano ñalawma ko ɓe dattinana ɗum jamma so tawi noon aɗa wonde e joom suudu ma andu mbi so tawi aɗa wonde e joom suudu ma aɗa leldi e joom suudu ma aɗa dahmito e makko e on ɗon saaha a sowatawa haljidde e makko nanɗa salatu ne ere nanɗa salatu ne ere ɗon anduɓe mbima ko ya ɗoofo ya ummo so tawi noon a dilli a sañima ɗoofa ya ummo manam ya oppu ya oppu ok so tawi a dilli so godol so laaɓi ɗiɗi walla a dilli so seeɗa puɗɗiɗa ummade ɗon a yoɓat ñalawma o mbaɗa kafara alhamdulillah eyyi kafara o noon ko shahrayni mutatabi'aini ko lebbi ɗiɗi deggodirɗi ɗum ñalawma korko a yoɓat ɗum banggue ha haljiti mbaɗa kafara shahrayni mutatabi'aini joɓa lebbi ɗiɗi deggodirɗi so tawi noon a aɗa wadde kafara a yoɓi aɗa yoɓa lebbi ɗiɗɗi a yoɓi lebbi ɗiɗi keddiɗi ñalawma par exemple hande mbaɗa waɗanno kafara mi yoɓi ha keddaraɓe ñalawma hande o ñalawma hande o tan keddarami kafara o Allah waɗi beelami tañmi ko mbannomi caggal ko fof boni ayi so tawi noon koye lewru korka so tawi a welama taƴi e nder ñalawma goto ko on ñalawma tan boni kono ñalawma ko heddi e lewru ɗum bonani so tawi koye kafara noon fof boni wadde alhamdulillah ɗon famnima ko question goto dernier question hankkadine heddi par ce que temps o foof gasi ha laaɓi émission ko nafoore mere Pindi TV on jewetake e lewru korko ndu ko ni tan min mbaddate moon ha lewru korko ndu gasa inchallah ceerno Alassane question goto kedderɗen gudden yewtere nde lewru korko gona e nder lewru korko ani mo jiɗɗa walla ani jiɗɗomo johon mbiyon oɗon jaaha maayo walla gueej plage no hewɓe keewi wiide ɗum ni manam on gondigal ngal ɗon ngal gonda toon e ɓe gandanɗa hoore ma nan toon kadi ene ɓufto hakkude rewɓe e worɓe ɗum noon holko série haali hen gudden yewtere nde eyyi arandi lewru korka kala ko haɗa e ko wona lewru korka so tawi a haɗama hunde e ko wona lewru korka so tawi e ko wona lewru korka sa waɗi ɗum birnandeɗa ko bakkat goto sa waɗi ɗum e lewru korka birnandeɗa ko bakkatuji ɗiɗi saabu lewru ndu tan e hoore mum ina jogui hurum ina jogui teddugal ya lebbi keddiɗi so tawi noon ina jogui hen yimɓe ɗum foti ko Fouta jaaɗa walla Dakar kawɗo mbawɗa yaade ina jogui hen yimɓe parnoto e gurdam mumen so lewru korka ari mbaɗat corrigé 1000 francs 2000 francs 5000 coɗen dammol kirsen ñamen so lewru korko ndu ɓennoyi ko ɗum wontata yewtere meɗen lewru korko men ndu weeli ok mi faami ɗon lewru korko men ndu weeli joni noon en jogui hen yimɓe ko dañi dakko koor jahon gueej jaha gueej gonɗa guelma jahon plage oɗon ɓufto yon oɗon mbaɗat temps oɗon mbardan temps o ko yaade plage mbardata temps o ko yaadude guelma wallahi a wardani temps o istighfar yo Allah surani temps o ɗum ɗon a wardani temps o walde julde lewru ndu ha weeti ala ko mbardata temps o sowona fiide 1000 francs wadde cotisé 1000 francs 2000 francs 5000 francs aɗa rendina ñamde ɗum noon hande so tawi lewru ndu ɓenni ay lewru korka hakke lewru ndu teddude ay debbo so tawi o fiili o yii jam fiilere e nder lewru korka arani on Allah wimo mi yaafimama julde nde hoto yoɓ kono yowoyi korka ka beele ɓural ngal a wasa fatoraɗema ceerno Alassane ko kalta ɗo ko foof heƴani e nder yewtere nde eyyi kamɓe gandi o tan ay lewru korka hakke lewru ndu teddude hakke lewru ndu hewde doole hakke lewru ndu hewde teddugal hakke ɓuuri e Allah mofti e nder lewru korka ay debbo so tawi o dañi ngantu e nder lewru he Allah wima mi yaafimama julɗele ɗe tan julɗe ko farilla aran Allah wi ko inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta o wi juulu
laatima e dow julɓe ɓe ko ɗum farilla parlaɗo kono o wiya ɗon korka alhamdulillah o wiyani korka laatima e julɓe ɓe ko farilla parlaɗo o wiyani noon o debbi kono o wi debbo julde e mawnude julde e wonde farilla parlaɗo e dow julɓe so tawi a yi ngamtu e nder lewru korka mi yafimama julde alhamdulillah so tawi a yi ngamtu e lewru korka a laaɓo yi caggal korka wat feere koora joɓa fodde ngantuji ma beele ɓural moftinogal e nder lewru ndu aɗa heɓa hen waɗe ɗon Allah ina jogui damal aljanna ngal ɗon damal aljanna mo hoorata natirta ɗon mo hoorata natirta e ngal ɗon damal aljanna sen koddiri hande neɗɗo mo ngannduɗaa o horatano aɗa anndi Allah nanata yimɓe aljanna mum e wereede mum Allah na waawi ƴettude neɗɗo mo horata nandum aljanna so tawi o nanima aljanna aɗa jogii bande gonɗo aljanna e on ɗon aljanna ko horannoɗo so tawi a jogiino e makko haaju so tawi a ari ha e damal he a natta koye damal he darata alhamdulillah wadde wiide yimɓe ɓe yo mbattu haqqille e lewru korka wiide yimɓe ɓe yo tinno e lewru korka wiide yimɓe ɓe yo ceno yo tinno ay Mouhamadou Bousayri joni ceerno Alassane ko temps o hankadin ko dekkeren ko gina joni ewen mbaɗa min Bousayri ko mantannoɗo annabi o haali o wi zalamtu sunnatan man ahya hatta asqattu qadamuhu durata naimi ɓe mbimi ko holko waɗi o wi walam usalli siwa fardin walam asum siwa fardin o wi mi tooñi sunna annabi mo ngannduɗaa waalanno ko julde haa weeta o ɓe mbimi holko woni sababu toñɗa sunna annabi o wi min korami tan ko farilla mi juulani so wona farilla wadde korka hayso wona lewru korka caggal tan aɗa naaflira korka ene jogii ɓure gonɗe heen hayso wona lewru korka naaflirde korka ene jogii ɓure moftiɗi heen wadde mbatten haqqillaji men ɗen sen mbawa naaflirde korka mbaɗen feere koore lewru korka ɗum alhamdulillah ɗon famnima konngol ma mbayni ko hankadini taw gasi ha laaɓi eyyi wiide yimɓe yo tinno e korka tan wiide yimɓe yo goppu plage yoɓe mbarɗu temps o istihfar wiide astahfirullah yoɓe mbarɗu temps o woppude geluji maɓɓe yoɓe mbarɗu temps o wasde kodisde moftade e nder nadde e nder resto ji nadde e nder appartement ji ina ndefa sosuji ɗe ñaama mbarde temps o waɗ istihfar mbarde temps o wiide la ilaha illallah mbarde temps o yiilade ɓural moftingal e nder lewru korka assalamu aleykum wa rahmatullah alhamdoulillahi rabbil alamina ɗo famnima émission ko nafoore ɓole ɗum ɗon taki guinnirɗen ɗum nafoore lewru korka waɗanono on yewtere nde ko Mansour Sow ɓurɗo andirede Thiat Kodde Sisawande mi salmini noon dagananaɓe foof mi salmini ceerno Alassane duusannoɗo kam e émission nafoore lewru korka ha saaha goɗɗo tawi ko émission goɗɗo inchallah on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi warisul khatmi adnani mudiqul kull faydan